Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jaydili moɗon weltare tan min dañi kadi huccidde e moɗon oɗo subaka altine ko salmidde tan goto foof inde muɗum kono kadi goto foof manama yettore seyrenɓe amen ɗum goni kala calminama juurama ɗum noon ko wiide on tan bisimilla ero ɓindu jaydeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa Anne. Amadou Moussa no mbaɗɗa hande ñalawma battidiɗo e roɓindu jaydeli meɗen alhamdulillah mbarno pewniɗɗa mi sikkano yataw altine arta en yimɓe kadi puɗɗito ɗum noon a weltanama no mbiɗani ko noon hande tigui ko ñalawma aljuma ñalawma battidiɗo tigui e yontere nde ɗum ɗon noon to banggue roɓindo men jaydeji no kewniɗo wiide ni tan en puɗɗima tigui yewede saabu ma en jooɗo balɗe ɗiɗi en kuccodirani e bandiraɓeɓe wona ɗum ko ñaganade ɓalle moƴƴere tan e oɗo aljuma eɗen mbiya aljuma moubarak aljuma moƴƴo mala dendagal ɓiɗɗo julɗo gonɗo e nder windere nde kala e kuuɓal en calminiɓe noon ɗoɓe goni e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en bismimaɓe kadi e oɗo ñalawma Allah tedduɗo noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude e journaux ji hannde jaydeji min ɓuuri hannde artude Aissata Ndiaye ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere wotere ko yewti ko e seppo fongo yuɓɓinede hannde kikiɗe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ko pelle kewɗe ndenti ko noonne kadi jayde ɗi garti ko yewti ko e vote budget mo ganduɗa o ko jaagoɗo kalfinade kala ko wiyete banggue coopre leydi men Sénégal wonno ko hanki toon to assemblée nationale noon tigui wadde Amadou en batta sona udditirde e Le Témoin nden ɗon jayde ene wayno arti tigui koko kalɗen ko joni ko yewti ko e seppo hango yuɓɓinede hande tigui caggal juulal tisubar ɗum ɗon noon ko capanɗe tati tawi ko fedde mbiyen tan ko pelle ɗe ganduɗa ɗe ina mbambi tigui nangodiri gam joni o herade yo Guy Marius Sagna e wondi muɗum gaccite kota tigui e galleji mumen ɗum ɗon noon jayde wi ko oɗo aljuma hande sappo e tati lewru décembre noon ko aljuma mo ganduɗa o ina jogana kuluhuli no fewi ɗo e leydi Sénégal ɗum ɗon noon jayde ene sifo holno kadi no ɗen ɗon pelle dari gam erade ko fate banggue ɓesgu Sénégal naaɓe kala e kuuɓal nde garata mbawa tigui seppude gam ñingde yoga e gueɗe kewɗe teskaɗe ɗo e leydi men Sénégal. La Tribune nden ɗon jayde ko hen arti ɗum ɗon noon ko seppo tigui gam joni o woytade ko yewti ko ƴillitugol kuɓɓam leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi ko woni tan ko seppo tigui yamirago ko nonne kadi jayde hutori ko konguɗi ɗo woni tan ça passe ou ça casse ɗum ɗon noon jayde kadi ne sifo goɗɗum wonde kay ko préfet de Dakar joni o yamiri ɗum tigui kono tan kamɓe pelle ɗe ɗe ganduɗa ɗe ina jiiɗi tigui on ɗon mobilisation o waɗa fayida ɗum saabi noon ɓe kolliti wonde jayde waɗi ko namdal beele Sénégal naɓe ma jaa notoyade gonɗon seppo jayde las kañum ne ko hen arti gonɗon seppo walla mbiyen ngal ɗon mobodiral gam tan tigui ñingde walla woyde walla woytade ko yewti ko yo kay ne wayno kuɓɓam ɗam uste no hannirta ni ko hande kihiɗe ɗin ɗon gomuji miiji seppude gomu noon wiyetegu ñolank ɗum ɗon noon joni o ala ko woni miijo mabɓe tan so wona ina wayno rendinde e dendagal ɓiɓɓe leydi ndi kala gam tan ballaɓe e ngal ɗon mobodiral jayde quotidien le quotidien nden ɗon wayli sawru mbaggu nden ɗon jayde arti ko e yewti ko e ministére des finances ɗum ɗon noon ko jaagoɗo kalfinade kala ko fate banggue coopre leydi men Sénégal ko budget sans débat no jayde windiri e hello muɗum arwanigo opposition noon woni lundiɓe ene wayno kañumen kolletti wonde ɗum ɗo konngol waɗi lawol gadunol ko ɗum ɗon ina waɗa goto noon e jeeyaɓe e landa mawɗo leydi ndi woni majorité toon to assemblée nationale Seydou Diouf o holiti wonde kay ina fonno tigui ene wayno waɗede ko witi ko e débat woni yewtere gooɓe jile ko fate on ɗon budget kono ɗum ko kanko tigui jopaɗo hen o walla mbiyen joom on ɗon ministére Abdoulaye Daouda Diallo o suuti hen konguɗe holiti wonde ne wayno ɗum ɗon foof tan ko hoolade tigui walla ko hoolare nde o hokka saabi budget o vota tawi alda e yewtere ine tawe e hello joyyi e jani wiyetede quotidien le quotidien Walf Quotidien nden ɗon jayde ne wayno arti tigui koye on ɗon fannu ko vote budget on ɗon caggal noon nde o votana kanko Abdoulaye Daouda Diallo ɗum ɗon noon jayde wi o heeɓi walla mbiyen o wotanama ko tolni e temedde ɗiɗi e sappo e jeetati milliards e haalis meɗen CFA tawi alda tigui e yewtere woni 218 milliards sans débat. Les Échos
nden jayde ene wayno ha hande ko hen arti Abdoulaye Daouda Diallo jagoɗo kalfinade kala ko fati bangui hono mbiyen koppereje kam e on ɗon fannu huliti noon wonde ko leydi ndi kay inana tigui waylo ko noon kadi waylorto ko e tabal ɓurgal tigui yawde o suuti hen konngudi noon e wiide makko Sénégal e laamu mawɗo leydi ndi Macky Sall ina wayno ko Sénégal tigui gonɗo e yarude yesso no hannirta ni ko noon kadi o suuti konngudi fewde e opposition leydi men Sénégal tawi noon ko haaloɓe wonde kay fotano wonde ina voté tawi alda e débat jayde rewmi quotidien ha joni ko hon hen arti kono suuɓi haalde koye konngudi goɗɗi caggal nde kanko Abdoulaye Daouda Diallo nde o votana on ɗon budget ne wayno o addi hen konngudi goɗɗi so kay haalde ko yetti ko e coggu hono kay mbiyen otoji ɗi ganduɗa ɗi ko gollorɗe laamu ngu e wiide makko noon jayde e wiide muɗum holiti wonde ina wayno ko konngudi mawɗi kay ɗi o suuti kanko on ɗon jaggoɗo Abdoulaye Daouda Diallo ko ɓatti hono 122 milliards haalis meɗen CFA woni kay ko waɗa dépense manam tan joni joni ko nanna tuggude hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi nangi hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum ɗon noon koko fate banggue otoji laamu ngu ko noon kadi holiti wonde ko tolni e jeegom piccal jeegom milliards e haalis CFA ene wayno ma kay nanne on ɗon fannu e hitande fande woni 2020 L'Observateur L'Obs jayde groupe Futur Média nde wayli sawru mbaggu kañum ina wayno haalata ko mayde biteɗo Gabriel mo ganduɗa ko bas joni joni noon ne wayno policier mo ganduɗa wartinoma tigui toon to Sandaga ɗum ɗon noon hulitama wonde ko mette mawnude walla mbiyen ko mette mawde teska e ɓesgu on ɗon policier bartinoɗo toon to Sandaga jayde libération kañum haalata koko yewti ko e gueɗe waɗi boniyankagu caggal nde o tuuma manam nde o ari ɗo e Sénégal kay o hooti o wayli jikku makko woni o naate banggue terrorisme inde makko ko Moussa Koulibaly o ñawama ko noon kadi o taƴanama ko tolni e duuɓi capanɗe tati ɗe o leloto e kaso ɗum ɗon noon waɗi ko toon to dowla Paris woni ɗon to leydi France kanko noon ɓiɗɗo Sénégal najo jibinande kono tan gonɗo toon to leydi France woni franco sénégalais ene wayno noon hulitama wonde o heɓino kay yuwde hono ɓe ganduɗa ɓe ko militaire uji labɓe toon to Nice ɗum jeeyi sababu noon o tuuma gueɗe waɗa boniyankagu hawtajana ko tolni e duuɓi capanɗe tati e kaso jayde stade quotidien e oɗo subaka hande ina wayno waɗi ko ɓeeto ɓe ganduɗa ɓe ko jeese walla mbiyen heɓtinaɓe e kippo guendijo leydi men Sénégal ko Alfred Ndiaye CV Ari CV ko noon kadi e Mbaye Diagne Kara Mbodj Diafara Sakho ɓeɗo joyo kala noon e wiide Diagne nde ne wayno ko barot tan joni joni o jogorde walla mbiyen tengti jeehi ko wiyete ko hono retraite international manam ɓe natta tan fettude e kippo guendiji leydi men Sénégal kona ɗum ko classico fuɗɗima kay soynede toon to dowla Espagne Barça Real Madrid omo ganduɗa noon ko biteɗo Léo Messi joni joni o suuten ko nguɗi wiide makko omo faɗi hono Real Madrid tawi ko équipe ɓurɗo forde ko yewti on ɗon classico goɗɗo kalɗo eko joofi Real Madrid ko Cristiano Ronaldo CR7 ko letti wonde kala nde hawri e Real Madrid to wawi wonde foof koko fiyata ɗum goɗɗo kadi kalɗo ko yewti on ɗon fannu to banggue Ligue des Champions ko Zinedine Zidane holiti wondi kanko nakay omo fadi Liverpool so tawi ɓe kawri e ko yewti 8e de finale hono Ligue des Champions ko piwo ɗum Aissata Ndiaye ne wayno foof noon koko nguɗi jopiɗi ko fate banggue Ligue européenne des champions tirage o noon andete ko altine paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗum ɗo wonno ko tongunɗen e rewɓiɗo men jayde jewɗo subaka hande natti ɓoyde tawde ko altine tan so Allah jaaɓi wadde Amadou ko banggal gongal uddi tan caggal nde ganduɗa banggal roɓɓindu jayndeli ɗi gasi ɗum noon en mbatta sona arde e ko mbiyeten fait divers walla tan mbiyen gueɗe rendo noon hande mataw yalti Sénégal ko information mataw ko Afrique walla mbiyen jeeyaɓe CEDEAO ko kamɓe ndendi oɗo information woni toon to diwan mo Nigéria ɗo joni kanko mo ganduɗa woni Mohamed Buhari o noon addi kesa woni tan wiide ittude kala ko ganduɗa woni visa no neɗɗo ñagorto ɗum ni kono kay wona visa o ittama kono so ari ha yettima e nder leydi ndi walla mbiyen ha aéroport ma waɗe accordé visa oɗon ɗum noon saabi
ɗum ko wiide tan yo Afrique naaɓe saka noon jeeyaɓe CEDEAO dañ libre circulation woni tan ya garta o wela e hakkude maɓɓe ɗum noon woni tan konngudi ganduɗa o suuti ɗum noon yette wonta tan jarde neɗɗo ne yaha hay ambassadeur ngam wadde demande visa toon yette ɗum noon woni ko ganduɗa Amadou ne waɗi fayida saabu hande Afrique so africain yiɗi nadde nder Afrique ina addana ɗum caɗele seeɗa sahani ma yiɓe ganda ƴettata ko lawol lesgol ina heewi dañde caɗele musɗe walla rutte eko way noon ko way ni so dañi ma wat fayide hakkude Afrique saka noon ɓiɗɗo Afrique e ɓiɗɗo Afrique ko taɓal mawgal so tawi ɗum ɗon laatima saabu inchallah wiide makko ma kulal ngal naat e lewru janvier woni fandu darade e hitande fande 2020 ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ina foti wonde no feewi Aissata Ndiaye saabu yimɓe jirodirta tan ko e continent ji bandumen no yimɓe kadi jirodirta e koye mumen walla no guure jirodirta ɗum ɗon noon kadi ko noon leyɗele walla mbiyen continent ji jirodirta saabu sa daari toon to dowla Europe ene woodi ko wiyete visa Schengen ɓe ganduɗa ɓe kañumen ko Europe naaɓe no beela jarata namdetake visa so tawi kay aɗa woni e goomu wiyetengu Union européenne ko noon kadi toon to dowlaji dentuɗi en jii ko 5 leydi kono kadi sene yaha visa ji ngala gueɗe mbaɗe noon ngala no joomum wela natirta no wela yaltirta holko saabi Afrique wawa wadde ɗum mbiɗa sikki aɓene puɗɗo famde kamɓe mawɓe leyɗele ɓe ɗum ɗon noon no wayno ko taɓal mawgal haysono tawi kam oɗo saaha ɓuuri hen mantinade koto banggue CEDEAO saabu ɓe jooɗinoma wiide ko wiyete ko wayno webtina yaaha ngara hakkude ɓiɓɓe Afrique naaɓe ha tengti e wonɓe goomu CEDEAO ko gonga won caɗele gonɗe hen saabu eɗen gandi won leyɗele ganduɗa hande aɗa naata e munen tawi koye passeport mo ganduɗa ko CEDEAO biométrique joguiɗa kono hatta ma won ko jobɗa ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa hayso tawi ko taabal wonko heddi koɓe poti wadde surtout arde postoji ɗi ene yooɓa 200 400 gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗonne kadi ɓaade woni ko CEDEAO wiya ko zone mo ganduɗa o ɓiɗɗo CEDEAO naajo walla gonɗo e nder ɗen leyɗele ene foti yitade hoore muɗum donc ko acte mo ganduɗa o ina yonna no hannirta ni noon tigui ina yooɗi no feewi Amadou saabu hande aɗa ƴewtindo ko mbiɗa ko saɗa ummoye leydi ndi paya e leydi ganduɗa ni ko leyɗele ganduɗa goɗɗodirani ko wayno Sénégal e Mali hande yoɓowo Moussat tawa kamɓe fof ndendi ɗum ko ganduɗa woni goomuɓe goni woni CEDEAO no mbiruɗa ni te ɗum ɗon hande ina adda caɗele ina moƴƴanno ko way noon itte ma commerce o web ya garta o ma ɓuur webde kono noon so tawi taxe uji heewi eko way noon fof heewi hakkude Afrique e Afrique walla hakkude hoddiɓe ɗum ɗon ina muusa seeɗa eɓe ganduɗa ko kamɓe goni yiɗɓe liggodirde walla yiɗɓe liggade ɗum fof so wemnama woppitama hakkille ma wot ko moƴƴi ko mbiɗa ko tan ko wayni so tawi tan waɗama ma dañ ko waɗi fayida heddiɓene mbaɗa ko way noon Afrique ɓuura udditade ya garta o ɓuura welde kono kadi ma yimɓeɓe ɓuura susde ko wayno commerce eko way noon Amadou nde tawno en jiya ko wurnata leyɗele ɗe ko woni wosodirde to banggue jeeygu wosodirde to banggue yaaha ngara wosodirde to banggue aussi miijoji ɗum ɗon noon mbiɗa sikki ɗum woni koɓe paami kamɓe mawɗe leyɗele ɓe eɗen jonna tan vraiment Mouhamadou Buhari ko waɗi ko donc eɗen mbiya heddiɓe kañumen yo jabbu e gonɗon felo noon tigui ene sikkama ɓe jaɓɓu hen kamɓene ko ɗum wonno komin gaddanoma nde roɓɓindu jayndeli moɗon hande ko wiide won tan on jarama e kettugol e no jeeɓirton ni kono kadi commentaire uji mon e no mbaɗirton aimé vidéo ji ni ɗum ɗon amin beltanimon hen amin jarno on no feewi ko wiide won tan Allah jarama on jarama ko altine woni aadi tan ko Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne e Thiat heɗanno en e banggal caméra o kono kadi e tawtorade mo ganduɗa woni Ndeye Fatou Massaly Allah jarama on jarama